Ɓe bari. Si tawi docteur ɓee ɗoo no limtude aduna Allah on fof, ko hombo woni mo ɓe ɓuri yiɗude, mo ɓe ɓuri weldude? Ko Oustaz Ahmad Julde Bari woni ko ɓe jantoto. Oustaz Ahmad Julde Bari kañum kadi, si tawi no limtude e aduna Allah on fof, ɓe ɓuri yiɗude, ɓe ɓuri teddinde, ko docteur Mohamed Bari, Mohamed Wuri Bari woni ko ɓe ronno jantoto. No maaliti Oustaz en ɓay ɓe waɗay samakale ɗo, hannde so fotti ko raɓɓiɗi wo, on ɓe jalnay on si serto. Ɓe maakayno, si aduna Allah fof ko haddi cippiro, si fof haldi yo cippir, tawi mo kala koye suɓo goɗɗo. Ɓe maaki o kamɓe kadi, ko tuma ɓe yiide docteur Wuri o, ɓe ndaami ko min e oɗo cippirto, nani? O anndi ko hattingol, ko haa honto ɓe yiɗindiri. E jooni haray docteur en ɓee ɗo, si feƴƴi ko janti ɓen kon, fii haa ɓe yiɗi Oustaz en, ɓe dankitii ɓe, min kañ kadi ɓe sornori mi ka ley waalo ɗo. Donc anndi ko kamɓe attinoo hikkorde senngo Soudan, ɓe tawtiri toon e Oustaz Ahmad Julde. Ko kamɓe toon anndi ko honno ɓe waɗiri toon ƴawa jippo haa menen ko men, kamɓe woni sabu men yehi toon. Ɓaawo ɗum noon kadi, ɓay Allah waɗi ɓe seenoro senngo Saudi to, Allah no waɗi ɓe kañum kadi, ɓay ɓe hewti toon, ɓe walli ɓiɓɓe men haa men tabiti toon. Ngal leggal ɗuungal en ɗo hannde, o école ɗo, ɓe jeeya e siɓɓe yiɓɓe attiiɓe anndugol gunndoo on fii ngal ɗo. Fii honɗum fewndo o lekkol, ngal duɗal, ɗaɓɓata ko honto jooɗoto tutete Konakiri ɗo, ka senngo duhiiɓe, ko kamɓe tato atti anndude. Ɓe fof ko Wuuri ɓe wiyetee. Ko Mamadou Wuuri ɓe ɗiɗo e Ahmadou Wuuri jo gooto. Mi anndaa wa jooni haray ɓay ko ɓe fof ɓe wuuri. Allah waɗi kañum kadi ko ɓe hikki yeeso mum kon kadi wuuri. Ko honno woni wuuri ɓen tato? Wuuri arano on, ko Alhaji Amadou Wuuri miñan amen ɗo. Ɓay mi yewtii mo, min ni Konakiri ɗon ko mi anndi ɗon mokobaaɓe men tedduɓe, ɓe tawata immoto darano en haaju men ñande faala ɗen, e no faalira ɗen non, mi janti docteur Madou Wuuri ɗo. Mi janti Oustaz Mamadou Wuuri, feƴƴinnooɓe ɓen, iɓe anndi ka teewittuɗaa, ko en kawta ɓe ne e ɓeynguure maɓɓe nen non. Yo Allah yaafo ɓe. Ɓe innetenoo hakke ɓay ko Alqur'aana, ko e on faculté ɓe yalti, ɓe innayno Oustaz Wuuri Qur'aan. Alhaji Amadou Wuuri miñan men ɗo, yehi ɗaɓɓitoyi docteur. Ɓe ɗaɓɓitoyi Oustaz Wuuri, ko kamɓe fof seeninoo hewti ka suudu men ka koto Ismaila ɗa, ɓe tini ɗon. Hari min mi anndaano ko mi yi'no ko e photo. Ko kamɓe fof tabintinno, ha, si tawi jumu jonduɗo jaɓi yo ɗo waɗe lekkol, haray ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Si tawi hara min mi woni ka, mi woni ka woɗɗiti, tawi téléphone tun noddaando an, tawi oɗo pay ko miñiraawo men no waawi hewtude haa ɓee ɗo ɓe ɓaŋoo, ɓe accita ko ɓe jokki fof, ɓe seenoo, ɓe wona e haaju men, ɗum ɗon haray feƴƴiti ko haa honto ɓe yiɗi, ko fii haa honto ɓe teddini. Haray hiɗen anndi docteur ko saɗi mum ko tooli, faandaare nden e nde jonde ɗo ko piiji ɗiɗi. Hiɗen mari juulirde, nde fokkitii haa e hakkunde. Golle buy waɗaama, kono golle buy no heddi. Ko ɓurtugol rerɗingol jamaa on e fii ɗum non. Toɓɓere ɗimmere nden, aray honno jokkere enɗanji buy hino fokkintina tentindi e o juɓɓundiiji tawata ko wiyetee WhatsApp, mo kala wona e nokku goo, humpondire, wallindire, jonnindire e juuɗe. Ɗum non kadi no ɓura semmbirde. Haray mawɓe musidal ngal e Fello Bantan fof ka saare ɗo hiɓe gaa. Mawɓe hooreeɓe ɓen kañum kadi mottondiral fof kañum kadi, wiyetee ressortissant fof ɓen kadi no gaa. Mawɓe meɗen ɓen ka musidal kan, ka musiide toon ɓen kadi hiɓe gaa. Ɓaŋorɓe Sénégal no gaa, mawɓe ɓen ɓaŋorɓe Leeluma tawa ko ɓen kippi fii jokkondira en ɗan on ka mojobere ɗa hiɓe gaa. En alaa e jantaade ɓee ɗo fof ko hombo woni, hon woni fii honɗum. Maakuuji mon ɗin ɓe wo ko Allah arsiki on, haray jamaa on no yiɗi jentaade ɗi huutora. Haray jamaa, eɗen anndi docteur en hinaa enen tun jeeɓe. Ɓe acciti haajeeji buy, ɓe seenike ka meɗen, eɗen torondiri tuɗugol noppi e ko ɓe jonnata en kon ko nendi, ko ko siiwa sitta ko wiyetee kon, on no kettugol ngol ko ɗum ɗen heɓude, huutoren kañum kadi. Haray e innde meɗen en fof, en sanniiɓe, en tolniiɓe ko saɗi mon ko tooli docteur. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. معاشر الإخوة الأحبة، الإخوة في الله وفي الدم وفي الوطن وفي الهدف، أحييكم بتحية الإسلام، تحية الإسلام كله وكلها سلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله جل في علاه الذي جمعنا في طاعته أن يجمعنا في أعلى جناته، وأن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, moƴƴiiɗo e meɗen, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en ka mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e meɗen neemaaji heewuɗi. Limugol waawataa anndude ko haawa honto ɗi woni, ko ɗi jelu. Si en limii ɗoo ko Alla moƴƴi e men kon, en wonay ɗoo haa faɗɗi janngo wa ɗoo, kono hara no woodi ko accuɗen. Neema e moƴƴere ko ɓuri mawnude ko Allaahu neeminta jiyaaɗo makko on, ko waɗugol mo julɗo feewuɗo. En yetti Allaahu subhanahu wa ta'ala, o waɗi en julɓe, o waɗi en ka mofte Nelaaɗo kadi, sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe anndi julɓe ɓen kadi fof ko mofte Nelaaɗo ɓe ɓuri teddude. Julɓe no ɗuuɗi, moftaali luttuɗi ɗin, annabaaɓe jaɓannooɓe ɓe ɓen, ɓen kadi ko julɓe. Kono ko Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkari wa tu'minuna billahi." Ɗum ɗo, en waɗana Allah hay fus, tawa ko sabu ɗum ɗon o yoɓiri en waɗugol en ɓiɓɓe Aadama, waɗa en julɓe, waɗa en ka mofte Nelaaɗo. No waawno o waɗa en e tagooreeji goo, colli, maa liƴƴi, maa kulloy, ko hoɗata e nder gayɗe, maa ko waalata e hoore cate leɗɗe. No waawno. En yettii mo e ɗum, o moƴƴori e men kadi neemaaji heewuɗi. Si en ndaarii hannde, o zamanu mo wuuruɗen ɗoo, en tawa eɗen haani jarnugol Allah, yetta Allah moƴƴi. Si en ndaarii neemaaji ko marɗen kon, ko ñaametee, ko yaretee, ko ɓornetee, ko hoɗetee, ko waɗɗetee, e aalaaji duncitorɗi fii yo neweende heɓo, en taway ɗum ɗoo, mawɓe men ɓaawo ɗoo, kamɓe ɓe feppondiraama e muɗum. Eɗen haani jarnugol Allah moƴƴi, en yettii mo, eɗen toroo mo yo ɓeydan en neemaaji ɗin, o duumina ɗi e hoore meɗen, o arsika en kadi waawugol anndutugol ko kanko waɗi ɗi, yetta mo e hoore majji. Yen toro yo juul e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, nulaaɗo ɓurnaaɗo moƴƴo, yiɗanɗo en moƴƴereeji aduna e laakara, maapiiɗo aani ta boneeji heɓu en ɗi aduna ɗen e ɗi laakara ɗen. Yo Allah juulu e makko, juula e sahaabaaɓe ɓen fow, juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo ka. Yo Allah jokku en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi hara ko e nder makka. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, mawɓe gori, Daara Labe on fow, tentini Fello Banta, karamokooɓe, e ardinaaɓe ka diina e ka dawla e ka njuɓɓudiiji. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓe Allah tawni ɗo e ngal tummbondiral ɗo, duhiiɓe, suddiiɓe, sewɓe e mawɓe. Haray mi salminii on salminaango Lislaam ngu nanɗon nango min, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, marratan ukhra. Miɗo tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu nde toolannde men ɗo, nde o yiɗi o yarli. Tawa nde toɗande ɗo wonay sabu bakkatuuji si en luttirno ɗi fof ɗi monte. O waɗa sabu baraaji men ɗin ɓeydo, darajaaji men ɗin toowa. Ɗum ɗo wona sabu o weltano en, hara o tikkanta en hannde kadi, o winda en naatooɓe aljanna. Allahumma amin. Haray mi weltanike on foti, onon Fello Bantam on fof. E anniyagol yo mi taw toon e nde toolannde men ɗo, toolannde sikki alaa ko nde waɗiraa ko fii Allahu subhanahu wa taala. Tawde ko fii jonnindirgol sookeeje fii darnangol Allah suudu. E fii ɓeydugol jokkere enɗan nden hakkunde meɗen ko Allahu subhanahu wa taala yamiri en ka deftere makko, Nelaaɗo tentini ɗum ka maakuuji muuɗum. Ko sikki alaa nde toolannde ɗo ko toolannde moƴƴere. Kala tawaaɗo nde toolannde laɓɓini anniye waɗiri fii Allah, ko sikki alaa o heɓay baraaji. Ɗon noon kala hanndintinanɗo ma e baraaji, pellet o ko giɗo ma. Haray ado mi naatugol e toɓɓere nde, mi ara ka Cheikh Abdoul Qadir Bari maakiɗa hakkunde an e Cheikh Ahmad Julde Bari. Cheikh Ahmad Julde Bari, Allah hollindiri men ko Sudan. Tawi ko faalaaɗo ka waala e faalaaɗo ko waala ka mum. Himo yaadi e jamaa iwruɓe gaa, ko o feereejo, ko o gooto, bajjo. Faandi ka ɗenngal e ka leñol. O yahi o tawi miɗo wondi toon e jamaa, min kadi ko mi bajjo. Allah hawrindinni men, tawi jikkuuji amen ɗin no yaadi. Ɓe mi wondi e mum ɓe, mi wondi e yimɓe buy, ɓay mi yaltuno 79 mi yalti. Ko min e jananɓe tun fayda wondi. Mi heɓaali wondugol e yimɓe. Kono ɓe mi wondi ɓen fuu, mi heɓaali mo mi hooli jikku mum. Tawi ko min wondi kon fuu, hay nde wootere men, hay sonkon ko hawre ko fotata ni, yanaali hakkunde men hewti min e Ustaz Ahmad Julde. Allah waɗi jikkuuji amen ɗi yiɗi. Tawi kanko himo moƴƴi, himo waawi muññaade, min miɗo ñaaɗi seeɗa. Ka moƴƴugol jikku, miɗo qirriti pellet mo ɓuri mo. Ko miɗo anndi ɗum. Weldo humondirde, hoolegol, hara janfataako. Hoolegol, telen ngel goɗɗo memataa few, alaa haaju e ngel goɗɗo sinaa hara ko e hoore haldi fottu. Miɗo anndi o ɓuri mi ɗum few. Ko ɗum waɗi ko min wondi kon, ko min wondi Sudan, ɗin duuɓi ɗiɗi e seeɗa, min yahi Arabie Saoudite, min wondi e jaami'a gooto, min wondi ɗon ka ɗin duuɓi nayi noon. Hakkunde amen ko yahata yi'a goɗɗo ronka yiide oya o, ko nokku gootum pet. So a yahi ka hurgo, nder ton a jooɗike ko gooto tawet ton, naa men ɗiɗo yaadata. Ko ka hurgo tun wonta tawa menen ɗiɗo men wonda. Haa ɓe inni men menen ɗiɗo ko laazim e malzuum, yaani ko humondirɓe ɓen. Haɓɓondirɓe ɓen, si men yaada ko min ƴetta junngo makko mbaɗa ka lewi hakke, a ɗon mi joggo. Men yaha. Kala ka yiɗa o yaha yeewa. Mi yeddi ko so tawi tun ko hara ka hurgo, o ɗon yetta oya. Ɓay, hay ka men hoɗina ton, ɓe hoɗina men, ɓe senda men, mo ɓe feere. Ɓe ƴetta e guutum, ka oya woni ton, men adda, men weƴƴita yeeso danku oya, ko oya waalo ka danku, oya waalo ka guutum. Ko men wondi kon fof, ko men sendi o ko sonnaɓe. Kono ko huunde o to foti woni, mi faalano yo waɗanam o jaɓana Allah waɗan. Men haalduno o keɗa ɓeyngu makko. Ɗum ɗon ɗum ɗon jaɓaani waɗa. Ko ɗum ɗon ɗum woni, ko mi faalano yo waɗanam o jaɓaani. Kono ko lutti kon, kala ko mi faalano yo waɗanam, o waɗanam. Mi heɓi nafoore moƴƴi ko min wondi kon. O waɗani mi ƴoyre Labe nden, ko ari majji minen teli minen meɗen ɗayti haa so. O karama ko an ɗon, o jonni mi ƴoyre Labe nden seeɗa. E min ko ka Fulawa mbaɗa min janngi. Ƴoyre nden no fadduno ha. Mais fewndo ko ɓe rekasa terrain makko on ɗo Kobaya. Min ara, so min ari vacances, wonde ara mi jogii ɗo 1 500 000. On tumaati. Mais ya o inna mbari, acci sooda ɗo terrain. Fii Allah soodo terrain, min non min nde buruure. On tuma nder ko min yaha, cité an ko sekki, min jippo, min seppa, min rewa Kinifi. E to goo je ɗum ama yaame ndaare tumbere makko nde. Oyna soorno, on tuma tumbere no soorno 200 000, 300 000, 250 000, 400 000. Mais non. Ko buruure ni, mi soora nde buruure. O ndaara na, wona neɗɗo fulawa. An! Oyna ko koya hoɗo ta mantoɗa non. Anndi neɗɗo ɓurɗo ma wonde e saare o, ko uddi ɗoye. O jeejam mi accu sooda ɗo si Allah. Min mi watta, min mi wonta nde buruure. Min woni Konaakiri ɗo mi faalaaka ɗo. Min ko tawi nde. O ndaara ko inna, o inna an, an ko moƴƴo. Ngal gannda o ɗo yetta kam hay ko e buruure, ko ɗum sikkuɗa ko to wonata. A wonta tawi mi annda sina ko mi yaata. Awi ko raɓɓiɗi ɗon. E Oustaz Ahmad Julde, Allah taw hara Allah no yiɗi mo ɓuri ko mi yiɗi mo ko. Mi alaa giɗo mo mi ittindirta wula, mo mi yawodiri hewtiri. Ko ɗum si neeɓi mi yiidaali haray, miɗo wulɗa, ɓay ɗi men yewtata ɗin, hay gooto mi alaa mo mi yewtata ɗum fewndo. Ko ɓattii mo kanko kadi, ko Cheikh Ibrahima Penda, mo iwduno Sénégal, mi yaadi haa Soudan. Haray ko neɗɗo moƴƴo, ko ɗum waɗi kala ko iwri telen makko, e kala siɗɗo makko, e kala giɗo makko, haray min mi woni giɗo. Mi weltani ko mi jarni o moƴƴi. Toriki Allah subhanahu wa taala eɓɓoore ko eɓɓuɗon ɗo ko nde juulirde, yo Allah wonu ballo meɗen, o wurtina en jogiiɓe jawle, ɓe Allah yanni arsike muɗum e ɓerɗe muɗum, ko timminana en faandaare mon men nde. Sen arti e nde toɓɓere ɗo, ka anndugol, enen ɗo fof hiɗen anndi wonde mahugol juulirde no moƴƴi. Fayda, enen en heewaaka jeejegol fii mahugol juulirde. Kono ɗum waɗi, yimɓe ɓen no wakkili. Sikke alaa e mum, fayda ko jeejeten ko mahugol lekkol, mahugol laptaane, waɗugol waqfu piiji goɗɗi goo, kono juulirde, so e juulirde mahuɗen ɗen, a tawa juulirde mahira 1 milliard e goɗɗum, 2 milliards, 3 milliards, yimɓe no wakkili. Ko yen ɓeydu, e mo faalaama heɓugol suudu ka aljanna, no toon laawi buy ka rewetee. Kono laawol daɓɓol, fii ya heɓu suudu ka aljanna hina hina, ko ya mahan Allah suudu ka aduna ga. Cuuɗi Allah ɗin ka aduna ga, nani étage ji men ɗi darnude, na villa ji men ɗi de, ko ɗe juulirɗe. Ko ɗe juulirɗe woni cuuɗi Allah ɗin ka hoore leydi ɗo. Ko ɗe ɗo o suɓi, ko ɗe ɗo ɓuri moƴƴude kala ko maha ka hoore leydi ɗo, alaa ko moƴƴi hewti mahugol juulirde, alaa. Hadis selluɗo Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man bana lillahi masjidan, bana Allahu lahu baytan fil janna." Mo mahani Allah, mahani Allahu juulirde. E riwaya goo, "Walaw ka mafhas qatatin." Hay so ko ɓen cuurun jolum, hay so ko juuli kun fanɗu kun. O mahani Allahu on, Allah mahanay mo suudu ka aljanna. Ko sikki alaa, enen ɗo fof, worɓe e rewɓe, mawɓe e fayɓe, en fof ko eɗen faala heɓugol suudu ka aljanna. Ka sikki alaa ɗum, bidun shak. Yo Allah okkor en cuuɗi ka aljanna. Mahanen Allah juulirde. Si a tawaama an kadi, umma kun tawaama mahugol juulirde nde, haray a limaama an kadi e mahuɓe juulirde nden. No ɗuɗɗinirɗaa wo, ko non Allah ɗuɗɗiniri. Kono golle wayi wo, ko non joddi wa'ata. Ɓe yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe, o waɗi fii maɓɓe yejjitataake fannin aduna on ɗo lannaali, ɓe wakkilorno wonkiiji maɓɓe ɗin e jawle maɓɓe ɗen. Ndaare, seede kamɓe no jeyanoo e ko maapinnooɓe, ko honno ɓe naatirta aljanna. Ɓaawo o aaya jippike, "Lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Allah subhanahu wa ta'ala wi'i e o aaya ɗo, on heɓataa ko wiyetee birru ko, birru. Ko ko wiyetee birru, on daraja ɗon, on médaille ɗon, on grade ɗon, on heɓataa mo haa okkitiron ko yiɗuɗon kon e jawle mon ɗen. Jawle mon welayɗe on ɗen, ka wonkii kin dogata daroo ɗon. Ka tawata on tigi faalataake, hay yimɓe buy annda. O wi'ol, "Ɗum ɗo ɗumani, ɗum ɗo." Haa ƴetton ɗon okkitiron. Ko on tuma heɓoton ko wi'etee birru. Ɓe wi'i birru, woɓɓe inni ko aljanna on. Woɓɓe inni ko welayee Alla on. Alla weltano ma, o ƴette njaatigi. Ko honɗum woni coggu heɓugol ɗum? Ko okkitirgol jawdi mum welayndi ɗum ndin tigi, tigi, tigi. Ɓaawo aaya ɗo cippike, sahaabaajo wona wi'ee Abu Talha. O miijitii e nder jawdi makko ndin fof ko honndi ɓuri wonde keyee, ɓuri jogaade valeur, ndi o ɓuri yiɗude. O inni ko jardin makko e Bayruha. Mo jogii jardin tamaro, telen leɗɗe 600 tamaro no e makko. Kono e ɓuuɓa ndiyam no nder ton. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no heewno naatugol ka jardin ɗon, o ɗowo ɗowdi ndin, o yara ndiyam ɓuuɓuɗam welɗam no ka jardin ton. O wona ton seeɗa, o yalta. No feppondiri kadi e juulirde nden, ko ka hakkunde saare kadi woni. O inni, mi alaa jawdi hittundi marndi valeur hewti o jardin ɗo. O ari o wi'i Nelaaɗo, mi nanii Alla wi'i wo men heɓataa birru on haa men okkitira jawle ɗe men ɓuri yiɗude ɗen. Ɗan maaki, hii. O maaki, Nelaaɗo, jawdi an ndin fof ko ɓurata mi welde ko o jardin fiɗo Bayruha. Nelaaɗo, mi okkii o Alla. Ndaaru ka tawɗaa himo gasa waɗde o waɗa ɗon. La ilaha illallah. Heɓa otowal ɓurngal seerude prix. Lexus wal, Prado wal, ɓurngal seerude prix, ɓurngal ma welde ngal. Inna ngal ɗo mi okkii ngal Allah. Wonaa ko weli fii. Hara seytaane waɗa honɗum? Siɓɓe maa ɓe no waɗa honɗum? Ɓe ne, a feeti. Hannde mo ƴetti jooni wano, jogiiɗo wano teerenji jowi jeego. Wi'en kipe ɗo. Hara ɗo wonɗo maɓɓe ɗo teerenji jeego, maa galle ɗiɗi tati. O ƴetta jooni galle ɗo, inna oo ɗo mi okkii mo Allah. Kipe ɗo. Yimɓe makko ɓe ne, he, est-ce que ɓe hakkille maɓɓe ɗe sottaani? Est-ce que ɓe no pini? Goɗɗo no okkitira wano suudu kipe ɗo. O wi'i Nelaaɗo, mi okkii o Allah, ndaaru ka tawata himo gasa o waɗa. O inni, waɗu mo ka siɓɓe maa ɓen. Jonnu jiɗɗe ɗen siɓɓe maa ɓen, sennditan nafoore nden siɓɓe maa ɓen. O waɗi. Omar ari, inni, Nelaaɗo, min kadi mi nanii o aaya ɗo. Min miijitike ɗo jawdi ko mi mari keye kon fof, mi tawi ko ndii leydi an, ɗii hectareji ko mi heɓunoo Khaybar. Ko senndaa toon, ko menen yaanooɓe haɓugol ɓen, ko mi taƴananoo kon toon, mi alaa keye hewti ndin ɗon leydi, hey, mi okkii ndi Allah. Ndaaru ka tawɗaa no gasa o waɗ ɗon. Ɓee ɗoo ko honno faalanoo? Ko aljanna. Usmaan ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, ɓaawo o nanii Nelaaɗo no maaka, o fillana, ko e ɓaawo makko Nelaaɗo maaki. Nelaaɗo maaka, "Man ishtara bi'ra Ruuma falahul janna." Fewndo ko julɓe ngari Madina, ɓe maakorno fii ndiyam, tawi ndiyam alaa e saare nde fayda, no wawi fayda Conakry ɗo. Ko nokkeeli goo ndiyam woodi. Nokkeeli goo ƴettugo bidonji haa jinda, haa heɓira kara han. Tawi ko Alyahuudijo mari ɗon koloyru, no wi'ee Bi'ru Ruuma. Jooni noon, si tawii julɓe ɓe yehi tentini sonnaaɓe ɓen, ko mokooɓe. A jooɗee ɗon, ɗaani ni kon julɓe ko ɗuma. Ala, ɓe kay heɓa noon ndiyam. He hannde, e mi fermi, hannde yahi aro janngo. O ittooɓe mone. O sonji ɓe, haa o tampi. Ɓe ari wuldi kadi, ɓen Nelaaɗo, wallahi meɗen tampi, minen yehi ka koloyru ɗo. Wallahi o sonji e men ɗo, maa wonde o raɗo men. Nelaaɗo maaki, ko hombo sooditata ndu koloyru ɗo, haray o heɓi aljanna. Goɗɗo yeeti Usmaan, ini, "Ha, Usmaan, min nani hannde Nelaaɗo maaka goɗɗum. Wonde Bi'ru Ruuma, mo soodii ndu, haray o heɓi aljanna." Usmaan dogi ari tawi Nelaaɗo, wi, "Nelaaɗo, mi nani o a maaki huunde kaari." Nelaaɗo maaki, "Hii." O tawi juuɗe, o dogi, o tawi Alyahuudijo. O inni, "No faalaa a yeeya ndu koloyru?" O inni, "E, mi waawataa ma yeeygol o fof. Waawataa. Min kadi ko ɗo mi wuuri." O wi yeeyam ko yeeyɗa mi termata. On mi wakkilaaki. Jooni non, mi yeeyde feccere mayre. A ñallal, mi ñallal. O inni awa gasi. O soodi ngal ñallal ɗo. Woɓɓe nani ko 20 dinar, 20000 dinar. Ɗum ko des milliards, des milliards. O yeeti, o inni awa, ñalaande kaari, haray ko min Usmaani jeyi. Fof yo yaw ƴooga. Ñalaande heede ɗon, nden noon ko Alyahuuji on jeyi ɗon, hara ko yeeyugol. Ko yimɓe fof no watta mo ɓe yaha ƴooga ñande okka nden, ƴooga heɓi waɗa bidonji, waɗa e baignoire ji, waɗa e ɗuma. Janngo muɗum, o jooɗo, o habbo hay gooto warata. Ɓen noon o noddi Usmaan, o wi, "Hey, a bonni haaju am. Jooni, soodu ko lutti kon kadi." O soodi ɗum fof, o woni ndu ɗo ko Allah, o hokki ndu Allah. Ndaare qissa, on ɗon sakkitana en muulde ka qissa, ɗiɗo yimɓe moƴƴuɓe, ay kamɓe ko aljanna ɓe faala. Oɗo Abu Dahdah, goɗɗo no kernidi e paykun alyatiima on. Riwaya goɗɗo wi ko paykun alyatiima on, riwaya goɗɗo wi ko neɗɗo gorko njano. Kun paykun alyatiima on, maa ɗum on gorko kawtaljo makko, o faala jardinji maɓɓe ɗin no hiɓɓoni, jardinji tamaro. O faalano waɗde clôture, o waɗa e, o howa jardin makko on, o waɗa mur. O ara non, o tawi hino leggal tamaro. Si o fewni, ngal naatay ka makko e hoore o jeyaa ngal. So wi o tattoto wattita ngal ɓaawo, mur on tournay. O ari tawi joom jardin, o inni, "Ah," o inni, "Njaatigi, ko en kawtal." O inni, "Cour an on ari haa ɗo, si mi fewnii mo, leggal maa ngal wontira e nder telen ka an ga, mi jeyaa ngal nde. Si min mi tattira, mi wattira ngal ɓaawo, cour on ɓoyloto. Jooni mi faala ya okkan ngal, fii Allah." O inni, "Mi watta. An anndi cour ma ɓoyloto feewa e ɗum ko haaju ma. Leggal an ko leggal. Ka ngal wonto nder ton de." On immi, imma ko paykun alyatiima on, ko maa ko on gorko on, tawi o ari tawi Nelaaɗo. O wi, "Nelaaɗo, tono nan kaarijo, yo warranan mi, o accanan mi ngal, o fewna, o okka mi ngal leggal ɗo." Nelaaɗo noddi mo, inni, "A okku musiɗɗo ma on ngal leggal ɗo." O wi, "Mi watta." O wi, "Mi jeejii ma, okku mo ngal." O wi, "Mi watta." O anndi woɓɓe, no woɓɓe yiɗiri moƴƴere non, ko non woɓɓe moƴƴere woni haa haaju. O inni, "Okku mo leggal ngal, hiɗa mari leggal tamaro ka aljanna. Ko haa ɗo waɗa jeejude goɗɗo." O wi, "Mi watta." Alaa ɗo fanna. So alaa ko reeɗina goɗɗo, ɓuri jonnugol mo garanti fii aljanna. Alaa coggu goɗɗum, alaa ko hitti e julɗo ɓuri ɗum ɗo. Gonɗo e Abu Dahdah, o nani ɗum, o wi, o ari o soodi, o wi, "Enen nana, acca hakke, mi lanndo on. Si mi sooditi ngal leggal tamaro juuɗe o, mi okki ɗum paykun alyatiima on, ma on gorko kawtaljo makko, min kadi mi heɓay leggal ka aljanna?" Almaaji. O no anndi Allah waɗantaa ma leggal ka nder aljanna, o naatoy ka nder yiite. Haray laasimu mum on ko an a naatay aljanna, on tuma tetta leggal ma aljanna ngal ñaama. O yahi o yiidoyi, o wi, "Enen, miɗo faala soodugol ngal leggal ma tamaro. Ngal jogii jardin mo leɗɗe 600 woni e mum. Jardin kaari ɓe, hiɗa anndi mo?" O wi, "On no fof kono anndi mo, miɗo anndi mo." O wi, "No waawi ƴettugol on jardin ɗon, mi henndo ngal leggal ɗon?" O wi, "Mi waɗi." Ah, yiɗi mbuɗi ha, wawi yedde ɓe yaɓɓe. O wi, "Mi yeeyii ma." O inni, "Awa jardin o ko an jeyi." O ari to Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo, mi etike, mi hendike leggal ngal. Mi okkii ngal, o yeeto mo yo ƴettu. Sabu Allah." Nelaaɗo inni, "Awa, yo Allah waɗ mi barki e muuɗum, yo Allah jaɓane." O noddi o inni, "Yaw fewnu kuuru maaɗa, leggal ngal ko an jeyi." Abu Dahda woni seeɗa waɗi, wi, "Ene Nelaaɗo, mi lanndito on ɗo. Fewnu ɗo mi heɓi leggal ka aljanna." O wi, "Kam min ibqir rada fil jannati li Abi Dahda." O wi, "Wonaa leggal gootal marɗaa toon. Ko leɗɗe rimuɗe waɗi cinke haa liiƴi marɗaa ka aljanna." Jooni noon, Abu Dahda, ɓeyngu makko Ummu Dahda, e paykoy koy no ka nder jardin. Ndaare ɗo, sonnaaɓe hanki ɓen e sonnaaɓe hannde ɓen, sinaa ɓe wonɓe yeeso ɗo. Mo yi'e, hannde, so a wii ɓeyngu maaɗa faalaa yeeyude suudu maa ndu, Fewndo ko ƴettataa mo hari a darnii ndun suudu. Inna jooni non ƴettaa mo jiiɗo ton, inna jooni alhaali satti jooni a faala yeeyude ndun suudu maa yeeyude o terrain wonɗo nokku kaari. Ndaara ko no woni. Oo, acco men honto. Honno meɗen? Ɗum gasata. Taw sikku ɗum. Awa. Ɗo gasata, a wi a insisti ɗum, o yahi ko belga suudu. Ko o inni o yahi o tawi sonnaajo on e paykoy koy no ka jardin, hiɓe ñaama, hiɓe yara, hiɓe fija. O naataali, o ari haa ka dammugal, o inni, "Umma Dahda! Yumma Dahda! Neene Dahda!" O wi, "Naamu, bisimilla, onon ga ɓen Dahda." O wi, "Ee, naa ɗum, yalti." O wi, "Ko honno waɗi, waali?" O wi, "Ko honno waɗi?" O wi, "Mi yehi jardin o." Honɗum? Yo anndi en mara hay huunde ko sutiɗen sinaa o jardin. O yeeyi mo hakkunde mon e Allah. O wi, "Wallahi mi yeeyi." Ko hombo yeeyi ɗum? O inni ko Allah. O inni, "Wallahi rabiha al-bay'. Wallahi marsi, wallahi marsi, wallahi marsi." O welti. O wi, "Ɗo, ko ɗum ɗaɓɓeten." O dogi, o yahani paykoy koy tawi ɓe tetti tamaro, goɗɗum ɓe haɓɓi, goɗɗum ɓe waɗi miranji, goɗɗum ɓe waɗi ɓe jiifaaji. O yiɗi, o ƴetti ko woni ka jiifaaji kon fof e ko ɓe ɗumanno ko fof, o wayli, o yiɗi ɗum ɗo jeyaa ko Allah jeyi, ko Allah jeyi. May, may, may. O yaltini ɓe, o addi haa ka dambugal. Tawi payko ngo no maɓɓi tamarore. O ɓami hunduko, o yalti tamarore, o inni ko Allah jeyi, na ene jeyi hannde kadi. Yalta. Ɓee ɗo ko no ɗaɓɓaynoo, ɓee ɗo ko aljanna. Toon no woɗɗi. Aren ka ɓatti ɗo. Suka sawdiyeejo mo min jannginayno. Ko min gaynata, min fotti ka haram, min yaha ɗo min jooɗi, min yewta hakkunde mutoro e geeƴe. O kadi wimi, min ni, enen, an ko honto jeyaɗa? O inni, kanko ko Madina ɗo o jeya. Min ni, enen a darni galle. O inni mi darnaali taw. O wi kono ɗo e mi darnude galle, mi darna juulirde taw so mi darna galle. O wi ko tuma mi darni juulirde, ko on tuma mi darnata galle. Mi attata ko mi darnana hoore galle, mi darnanaali Allah suudu makko ndu. Woni ko yahata duuɓi 10 fayda men yiidaali. Miɗo yahi ɗo hajju, Allah hawrini men ɓen ɓuri ka juulirde Nelaaɗo kadi. Men fotti. Kono mi annditaali mo, kanko anndi ɗum. Eya, docteur Muhammad, mi yeƴƴitii noon, mi tawi, mi hiwrondii. Min no wayi, no wayi, a darni juulirde nden, o wi mi darni juulirde nden, kono ko Afrik, kono wowlataama ko leydi woni. O wi fewndo noon, mi fuɗɗike mi kadi suudu an, miɗo e muuɗum. Ɓee ɗo ko honɗum ɓe faalaa? Ko aljanna. On aljanna mo ɓe faalaa, pellet, onon kadi ko on faalaɗen ka. Hiɗen haani waɗde ko ɓe waɗaynoo ko. Hiɗen haani waɗde ko ɓe waɗaynoo ko fii heɓugol on aljanna. Aljanna heɓortaa nii. Allah subhanahu wa ta'ala ko o yeeyay. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah soodidii e julɓe ɓen. Soodidii e maɓɓe. Yo ɓe ittu wonkiiji maɓɓe ɗin e jawle maɓɓe ɗen, ɓe heɓa aljanna. Ko ɓe watti ɗen ɓe itten. Ko men fuɗɗi nde juulirde amen Bawasir ɗo. On anndi ko deeri ɗuuɗi o hara yeeto no woodi. Premier amen jonde, ɓay min hendike plan on, ingénieur jon ko waɗi kon, e coût kon, ko gollata nde kon, tawi ko tawi 3 milliards, manque ɗum, mi anndaa si ko tiren 4 millions. On tuma tuma. Min he, yani konti ɗo ɗum 3 milliards e seeɗa, ɓay imprévu no woni nder ɗum. Ɓay min jooɗike min haldi ɗo, mo ɓe yo hiwro ko Allah taaginanta ɗum ko. Yette sojo no ɗon ɗo e Alhaji Abdourahmane Sow. Ko ɗum ko min ko deeri ɗum ɗo ara yeeto no woodi. Yette soɓe kay e mari toon kelɗuɓe seeɗa. E mari. Ɗon noon an ko ya anndu ko woni ɗo ko huwani ko yette bari nan. Eyo. O inni hey, o ƴetti konngol. Ko min président nde nden, o inni mi jonni mo konngol, mi jonni mo konngol. O inni haray o ngaccay hakke. O wi enen ɗo fof hay docteur ɗo, ɓee ɗo wiyetee ko taalibaaɓe. Kono en ɗo fof mo bee koye galle mum woni. Enen ɗo fof wonaa juuɗe jonnondira haa on tigi darni galle mum ɗen. Mo bee darna hoore mum. Ka, emi, oyi woɓɓe no mbaɗɗo étage ji, woɓɓe ko villa ji. Haray, si en waɗi, mo bee waɗi wonde ko suudu mum ndun ni, no on tigi gerduno haa darni suudu mum ndun ni, o geray ɗo kadi haa nde julde daro, o wi'i en darna nde julde hara ɗaɓɓaali faabo ni gaɗa ni kaali. O wi'i si en inni non ɗo ko, mo bee ko tuma heɓi ɗi alaa haaju ɗi wo, si o addani ɗo, maadi men ndi neeɓay leefu. O wi'i ɗum ko teddungal mawɗo. O wi'i min Allah arsikinan ɗo 50 millions. Men fof min ndaari ndi. Miɗo tanƴini men fof mo bee ko eɓɓuno ko ndirtino naɓiri ɗon seeɗa. Min wi'i awa ɗo, awa waɗi o sunna, sunna teeŋuɗo. Ɗon nde ñande ko 400 millions en hiwri ɗon. 400 millions hiwra ɗon. Donc, awa, enen ɗo fof, si en waɗi sorti soobe fii darnugol juulirde, ɗum ñallata sakko walla. Kono noon, si a wii ko tuma mi heɓi ɗi alaa haaju, ɗi marɗa o no jogii haaju, a wii ko fayda ko ɗi tuma ɗi marɗi alaa haaju, ɗi heɓi fof, si waɗana Allah, a taway ɗo. Anndaa noon golle Allah ɗen kan hattaade marsa boy. No waawi wattere, ƴawɗa, o yahay, a ƴawaali, o yahay. Sinda ƴawɗa. Kono hatta, si leere yoni yahay, golle Allah ɗen wallahi ɗe marsay. Bina aw bi gayrina. Ko imma hara ko enen Allah waɗi sabu haa ɗe marsi, ma Allah wurta woɓɓe goo, golle ɗen marsi. Ndaare yimɓe no jonnude iwa Saudi, Kuwait, Imarat, Qatar, e nokkeeli goo, jonna mbuuɗi yo darne, e juulirde darne ka men ga. Ɓe kippaali ka haa hannde, ɓe anndaa en, ɓe anndaa ko ɓay tun, ɓe siɓɓe maɓɓe no nokku kaari, hiɓe hatojini e juulirde. Ƴetta mbuuɗi jonna, darnanee lan ton. Onon e Allah ton anndi. Ko ɓe lanndi ko foto. No waawi jooni si ko ette soojo, o yaha o ndaara juulirde gasnde neeɓaali, o waɗa ɗon pilaaki wanngal, o tira foto, inna o ayna juulirde nde. Ɓe ko honɗum faalaa? Ko aljanna. Hiɓe immaade to kala haa ka men ɗo. Ɓe maha ɗo cuuɗi ka ɓe ne'a alyatiimaaɓe meɗen. Tawa an ɓiɗɗo koto ma no nder ton. An a ronku ne'ude ɓiɗɗo koto ma on, tawa hiɗa mari le ko ne'iraa mo, ɗa mari ko ne'iraa ɓiɓɓe ma ɓe. Kono tedda ɗon ɓiɓɓe koto ma ɓe maayino, accida ɓe ɗon e neene maɓɓe ɓe tilfo ɗon ɓe yallo haa tawa ko goɗɗo ko iwoyta gaɗa maaje e kontina goɗɗo ko ara dankano ma ɓiɗɗo koto ma on, ma ɓiɗɗo jaaja ma on, ma ɓiɗɗo miñan ma on ka wonda yo. No hersini, no hawni. Hiɓe yawani ɓe Arabuɓe, kono ko ɓe waawi waɗde ko min waawata waɗde ɗum. Ɓe tun goɗɗo waawi darnugo étage mo 30 dal, mo 20 dal, o ina oɗon no hokki mo Allah. Hara ka ka ɓuri hittude. Hara ɓen ɗo en ville. Darna étage wano on tawa hitaande o naada e wano ɓuri 10 millions de dollars. O ina ɗon no hokki Allah. Hay ɗan jogii julaaɓe wonɓe waɗde ɗum, kono he. Wallahu musta'an. Haray tigi on, nde juulirde, mo bee yo waɗu fanda damma ene. Hiɗen anndi ɗo si en wuuray ɓaawo nde ɗo o, ɓaawo nde toolande men ɗo, fii yewtugol, fii finansugol, fii juulirde. Hiɗen jogii garanti wonde en wonoyay ɗo kadi haa juulirde goo kadi fuɗɗoyee waɗoyee nden ɗo. Hombo jogii on garanti? Hay gooto. No gasa ko, si a waɗii ɗo hannde, fii juulirde ko ɗo lanni, a wattata aduna, puisque so a maayi lanni. No waawi ka? Awa wakkilo ɓe. Wota en saatino. Annden ɗo ko mbuuɗi ko ittuɗaa waɗɗaa fii sabilillahi kon. Ko ɗin ɗon waɗi perdaali few. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓiɗɗo Aadama, yaqulu ibnu Aadama, maali, maali, maali. Laysa laka min maalika illa ma akalta fa ablayta. Aw labista, ma akalta fa afnayta. Aw labista fa ablayta. Aw tasaddaqta fa abqayta. Fama wara'a dhalika fatajma'u lil walad. Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo maaki, Neɗɗo wona e wiigol, "Jawdi an ndin, jawdi an ndin, jawdi an ndin." Jawdi maa ndin, ko marɗaa e jawdi maa ndin, ko ko ñaamuɗaa, ɗum ɗon hiɗɗi hay koya. Ɓe nganndi ko ñaamaa kon, si neeɓi woni balɗe ɗiɗi, kon to naɓete. Maa sooduɗaa conci ɓornuɗaa, si hiɗɗi, ɓornuɗaa e nayo, no o ɗo, o seekike. Maa ko waɗɗaa sadaka, ɗum ɗon lutti, ɗum ɗon perdataa, ɗum ɗon police nanngataa ɗum, laamu anndaa ka ɗum woni, tan hay huunde tan a hewtaa ɗum ɗon, gujjo wujjataa. O wi ko lutti kon, hiɗa mooɓani ɗo hono. Ñande mayɗaa ɓe ƴetta ɓe hay ɓe to, ɓe ara ɓe inna, "An ndaare kon ɗon ko ɓe addunoo kon, kon no senndirtee." Haray ko en wakkilo, etoɗen hara ɗum ɗo, o occasion ɗo la wakkilo. Miɗo anndi noon ko woni ɗo kon ɓuri ko ko yette bay, ɓe ɗum problème alaa ɗum. Miɗo felliti. Ɗo on jottaako hannde kadi jonde fii ɗum ɗo. Ɓe Allah yanñani ɓen, ɓe immoto ɓe daro ɓe waɗa. Si noon feƴƴi, ko jokkondiral ngal enɗan ɗan hakkunde meɗen. Eɗen anndi neɗɗo, no Allah waɗiri neɗɗo on noon, wonaa no o waɗiri malayka kadi. Enen, ko e hakkunde e milieu tutaɗaa. Senngo ɗo, ko lasiri o, hino baaba, hino soro, hino ɓen dow ton, hino neene, hino pati, hino dow ton. Senngo ley ga hino ɓiɓɓe, hino taaniraaɓe, becce ga hino neene gooto, baaba gooto, hino baaba gooto, hino neene gooto, hino ɓiɓɓe ɓen ɗon, hino bappiraaɓe, e ɓiɓɓe bappiraaɓe. Kon ɗum ɗo on tigi woni hakkunde muɗum. Ɗo noon, sunna mo Allah waɗi on, yimɓe ɓe Allah kafi enɗan, o kafi ɓe nokkuure. Si ɓe woni welduɓe, neene gooto, baaba gooto ɓe, tawa ko muusi oya o muusa ɓe fof, ko weli oya o weltinee ɓe fof, haaju oya ko haaju maɓɓe ɓe fof, ɓee ɗo Allah moƴƴinay alhaali maɓɓe on ɗo, ɓe heɓa neweende, ɓe wona fewjuɓe, ɓe wona fooluɓe, hay sinaa ɓe julɓe. Jooni noon, si ɗum ɗo ko ni, ɗum ɗo ko sunna mo Allah waɗiri ka hoore leydi ɗo. Kala noon yimɓe kadi, ɓe Allah kafi nokkuure, o kafi enɗan, tawi kamɓe wuurdata, oya raɗata ko oya. Si ɓe waɗi e galaaɗi nayi, no ɓattoniri ko no memondirta. Mo ɓe waɗi korun an beɗun an, mo ɓe haaju mo on tun anndi, annda haaju oya. Ko oya muusete hakkitande mum, alaara mo welti kanko. Nde oya no welti kanko e mo moni. Si towani oya sago makko koye joltu. Si jolani ma har mo welti. Kala musiba e nambara e albala o e tana ko yani oya, o inna alhamdulillah o piya becce. Ɓee ɗo kadi, ɓe wonay sonjiiɓe, ɓe wonay tampuɓe, ɓe wonay huutorteeɓe, ɓe wonay ɓe gaynata haaju haa ñande ɓe maayi. Si ɓe maayi, mo ɓe ko yanden ɗon laakhara kon hettoya ɗon. Hay si ko julɓe. Ko ora e Allah wanni. Haray ko yo en jogondir. Jokkondiron. Allah addani en jooni neweede fii no humpitora siɓɓe maa ɓen hay si na déplace ko ɗin mo yaha tawa. Mi alaaji ɗo, ko kaafa ka mbelɗe ɗiɗi. Ɗi alaaji ɗi koye gitoy, koye won koye ndaarde ɗo koye. Si a naɓiri ɗum ka boni toon, yafri faryahu, ɗum taƴay no waawi addude bone haa ka goɗɗo anndaa. Internet, WhatsApp, Twitter, e ko wayi tawa noon. E on tigi, so o golliri ɗum ka boni toon, o heɓay boneeji ɗi tawata no newi ɗi addanoo ka law. Si o huutorii ɗum ka moƴƴiri ɗo, ɗum no waawi addude nafoore. No yuɓɓindira hakkunde enɗanji. No wallindira ko woɗɗunoo ɓattondira. Enen e wonɓe gaɗa to, tawa en fof yen naɓudude feere men nden, si feere yaltinaama ɗo, tawa fof annda feere nden no wootere. Si tawi ko ballal, ka on tigi woni o mo waawi bugaade ɗon hewte awa, koddu on ko hasaba ka, ko koddu kaariijo, o yahana nokku kaari. Haray ko yen ɓeydi jokkere enɗan. Annden jokkere enɗan ko huunde farliinde. Jooni honɗun jokkugol enɗan? Siɓɓe maa ɓen, kala nafoore ko marɗaa kon, ko wawɗaa kon, ko ya hewtin ɓe. Kala lorra, iwro ha telen maa, ko ya sakko hara ya haari telen maa. Mo ɓe e embere mum no ɓattor maa non, e taaga maa on no fottata non. No jeyaa e jokkere enɗan waɗugol piiji ɗi tawata gooto waawataa ɗi waɗde. Mahugol juulirde, mahugol lekkol, mahugol duɗal ka Alqur'aana jannge e ka diine kan jannge, waɗugol école de franco-arabe, waɗugol labtaaneeji ka ñawnde, moƴƴintingol taralde ɗen ton, e woowugol misirde waɗa grillage, waɗangol ɓe forage ji, maa koloyji, waɗa ko tawata ɗum ɗo gooto waawataa waɗde ɗum ɗo ko e jokkereeji enɗan ko tawata koko farli. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibna sabil, wa la tubaddir tabdira, innal mubaddirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbihi kafura." Ko yaa jonnu, o wi, "Wa ati dhal qurba haqqahu." Jonnu enɗan maaɗa, jonnu siɓɓe maa ɓen haqqe maɓɓe on. Ko farilla. Ko ɗon Imam Qurtubi, o wi e oɗo aaya, o wi no woodi e nder jawdi maa ndin ko waɗɗi jonnugol siɓɓe maa ɓen har na zakka. Har na zakka. No woodi ko farli, ko tawata ɗum ɗo yimɓe beton, yimɓe haɓanjine muɗum, fayda ngurndan gasataa si ɗum heɓaaki. An non ɗum no waawi iwde ka jawdi maa lutta ko tawata ngurndan maa ndan no waawi mahaade hoore mum, no waɗɗi yaa ittu ɗum no jonnaa ɓe. Haray ɓeyden jokkere enɗan nden, ɓeyden giggol ngol hakkunde men, ɓeyden yurmondiral ngal, annda neɗɗo on ko siɓɓe makko ɓen. Sa nani neɗɗo, ko siɓɓe makko ɓen. Si tawi siɓɓe maɓɓe fof ɓe yani, haray an kadi a yani. Ɓeyden wakkilaare, haray en dartono fewndo ɗo. Fayi mi jarni, mi weltani ko moƴƴi. E mi tentina ɗo Cheikh Abdoul Qadir Bari ɗo. O ɗon ko neɗɗo giɗo, tambitiiɗo, wallitiiɗo, moƴƴi ka pehe makko e ka jiifa makko. E alhaaliiji ɗin fof, haray ko en ɓeydan mo du'a. Anndon ɗo haray mo yiɗi kala kono mo danki ɓe moƴƴi. Enen ɗo haray kamen yiɗi o, nde haray ɗon, en ɗon balɗe fof fayande fata e muraadu moƴƴuru. Haray on jarnaama, on weltanaama. Mi weltanoo ɗo, hani ɗo anndi hewtoyay, giɗo an on, Ustaz Ahmad Julde Bari, kanko e ɓeynguure makko, haray ko o fotnoo mi ko ɗo miɗo jentiti haray, Mariama Sadio la habbimo. Hay so tawi potti goɗɗo goo, amin pottina birikire goo e ɓanna birikire goo. Barki Allah subhanahu wa taala, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Allah newnan o projet meɗen ɗo o timma e jam. Allah ɓeydan en jokkere enɗan. Allah ɓeydan en yaajeende, ɓeydan en neweende, ɓeydan en ɓuttu, ɓeydan en teddungal. Ɓe mawɓe meɗen sincuno ɗi nokkuuji, Fello Bantan e nokkeeli ɗin toon fof. Torki Allah faati ɓe yo Allah yaafo ɓe, yarno ɓe, naada ɓe aljanna. Wuɓɓe ɓe yo Allah ɓuuɗu balɗe maɓɓe ɗen. Torki Allah ko wonni ngi jiidaade ko, Allah tawi jiidano seytaane, Allah tawi jiidano meere, Allah tawi jiidano Ibliisa, Allah tawi jiido ko yeddo Allah. Allah waɗu ɓe lontotooɓe ɓurɓe moƴƴude. Yo Allah moƴƴinan en sonnaaɓe men ɓe, waɗa ɓe hulooɓe Allah, waɗa ɓe hersooɓe, waɗa ɓe wonduɓe e makko bayagal. Danda ɓe ɗi seytaaneeji sakkiiɗi ɓe. Torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗ en fof ko juulɓe moƴƴuɓe naata ɓe aljanna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وزكها أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت مولاها. اللهم رب صل على محمد وسلم. Hara en jarni docteur en, en weltanike ɓe. En jarni jama on kañum kadi, tuɗugol noppi men ɗi ƴentooɓe, en watti hakkil, saa'i ɗo wonno e maakude hari no deƴƴi hok, en torki Allah maakuuji ko ɓe maaki ɗo ko, yo Allah yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude en jonte. Enen kañum kadi yo Allah waɗu en nani jaɓi fotore, o newinana en o golle ko fokkittinɗen ɗo, weltinira en yiwgol Allah no tawni en ɗum ɗo fof gasugol e muɗum, hokka en baraaji ko tambitagol ngol cuuɗi Allah ɗi, e baraaji ko woni kon e jokkugol en ɗon. Jooni haray ko haa o saa'i ɗo docteur ɓe okkuno en 16h30. En anndi alansara ko 16h40 wona e juulede. Jooni noon en juulay alansara, no gasa si ɓe jaɓi kadi e werneede ko ɓuri raɓɓuɗude. Hari no eɓɓanoo lande e jaabaaji. Si tawi on newni, hattiren ɗo ni. Haray si tawi no woodi ga honno landotooɓe jaabaaji, ɓe lando lande, ɓe tawata honno maa tun hewta ɓe, on halfini men, men feƴƴinay ɓe, haray ɓe waawi jaabaade, inchallah, ɓe yottintina fii hita en tonngu ɓe ɓurini. Haray hinaa enen tun jeeyi. Jooni on newnay la mi wattita maako on e mawɓe meɗen ɓe nga, ɓe doytanno en jama on fof. Si tawi ko haray en tawti e ko mi addi ɗo kon, jaɓen hoynitan ɓe fewndo ɗo. Ɓe maaki haray ɓe jaɓani en. Jooni yo en ɓeydito ɗo ko wa miniti 5 ni. Haray lande ɗiɗi, si ɗuuɗi haa hara feƴƴaari tati. Jooni haray wattitanaama. Mamadou Yaya Bari. Kadi ɗum ko mi lanndoto. Exemple, yummiraawo o mo mari nagge woote. Ngen o maaya. O wulla haa fii magge, o wulla haa goɗɗo immoɗo a inna heɓa. Hino ɗo joggu nagge ma ngen, mi soodi nagge ma, jooni mi e baraaji e wontana. Sey hara ɗum noon, on sooroɗo ngen ɗo nagge alaa ko kanko jeyi nge, o heɓa baraaji ɗum, ɗum ɗo mi lamndo. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Naam, si tawi yummiraawo wonduɗo nagge ngen, on o jaɓi coggu nagge ngen, haray baraaji ɗin wontani sooduɗo on. Sella. On noone e ngirbuɗo no sella. Ni ko soodi ko baraaji ɗin, kanko soodi baraaji ɗin, wonaa teewo ko soodi. Hettugol baraaji ɗin, inchallah, o hendoto baraaji ɗin, bara ko mawfuur kadi timmi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mouhamadou Bobo Bari. Mouhamadou Bobo Bari, e Kulidi. Haray lanndal ngal ɗo ko honɗum woni ko ɓuri moƴƴude e ko goɗɗo waɗanta mawɓe mum ɓaawo ɓe seedude? Assalamu aleykum wa rahmatullah. Nani lanndal ngal, haray si tawi mawɓe aaden faatike, heedi yeeso, taƴini haray ko ɗum woni seedigal ngal, ngal o faandii ngal. Haray si ko noon, ko honɗum ɓuri moƴƴude ko ɓiɗɗo waɗanta mawɓe muɗum ɓaawo ɓe faatagol? Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam, goɗɗo anno lanndori mo ni. O inni ene, no woodi e moƴƴere nde mi waawata waɗande mawɓe am ɓe ɓaawo ɓe faatagol? Nelaaɗo maaki, hii. O fuɗɗori, o wi, "Addu'aa'u lahuma." Addu'aa'u lahuma. Wa ikramu sadiqihima. Wa injazu wa'dihima. Wa silatu rahimi allati la tusalu illa bihima. Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ɓaawo ɗo lanndike Nelaaɗo, enen no woodi moƴƴere nde mi moƴƴoto e mawɓe am ɓe ɓaawo ɓe faatagol? Ɗan maaki, hii. O maaki du'anagol ɓe. Ko ɓuri moƴƴude taw ko waɗanta mawɓe ma ɓe ɓaawo ɓe faatagol ko du'anagol ɓe. Allah yurmo ɓe, Allah yaafo ɓe. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ɗon goo. O wi, wa injazu wa'dihima. Si ɓe eɓɓuno eɓɓoreeji moƴƴi ɗi ɓe maayi ɓe timminaali, an timminanaa ɓe. Ɓe fuɗɗino juulirde, ɓe gaynaano. Ɓe fuɗɗino waɗde goɗɗum moƴƴereeji, ɓe gaynaano, gaynitaa. Wa ikramu sadiqihima, e teddingol ɓe ɓe weldunoo ɓe. Ɓe tawata ɓee ɗoo, ben ma e maɓɓe no weldunoo, maa yumma maɓɓe no weldunoo, teddinaa ɓe, jokkoɗaa e maɓɓe, moƴƴoɗaa e maɓɓe. Wa silatu rahimi allati la tusalu illa bihima, e jokkagol enɗan, ka tawata ko e maɓɓe ɗan ɗon enɗan woni, ko sabu maɓɓe enɗan ɗan woni hakkunde mon. Enɗanji maɓɓe ɗin, si tawi ben maɓɓe no wuuri, maa yumma maɓɓe, maa koto maɓɓe, maa jaaja maɓɓe, maa miñan maɓɓe, ɓen ɗon on, siɓɓe maɓɓe ɓen jokkoɗaa e mum. Si ka yumma ma, siɓɓe yumma ma ɓen, dewol ma ngol jokkoɗaa e maɓɓe. Si ka ben ma, goro ma ngol jokkoɗaa e maɓɓe. Ngal maaki ko ɗum ɗo jeyaa e ko on tigi moƴƴoto e maɓɓe. No ɓeydi ɗon e hadisaaji goɗɗi goo, waɗangol ɓe sadaka. Sadaka ko ɓuri moƴƴude ko sadaka ndiyam. Sadaka ndiyam na ƴettugol ɗan hibba, ma yaa yarna leggal, na ɗum woni ko faandaa. Ko asgol, wano koloyru ma forage, anndi yo baraaji ɗin ɗon ko kamɓe okki. Ma sadaka jaariya, darnugol juulirde, anndi yo baraaji ɗin ko kamɓe jeyi. E howgol misire nde giriyaas, anndi yo ko maɓɓe jeyi baraaji ɗin. E darnugol école ma waɗa waktu suudu, ɗum ɗon ɓuri moƴƴude heeda. Ala noon, sadakaaji tawata neeɓataa haa, si ko conci sooduɗaa, okkuɗaa, annda baraaji ɗin kamɓe jeyi, maa ko piiji huutorɗi, duncitorɗi, maa ko ñaametee, fof mum hara ɗin no baraaji ɗi hewtiray, ko min mbayi toon. Ɗo jooni wonaa min ko si yette soojo ko ɗum ka okko mo. Yette soojo alaa ga, mais ɗum ko yette no fadde muli. Yette soojo muli landu. Wala ke heddi waɗen révisé si yiɗi, e waɗen du'a, o yande nage. Okke men ɗo, docteur. Sabu amen ko yon tawi. Remi satisfecit. Docteur en no hammi seeɗa, mais sago amen koye men tan yani. Ɗo sowani hamma yeesi. Allo? Allo? Awa, jama accee hakke, haray en fewndike ka toɓɓere sakkitorde ɗo. Ɗo ko satisfecit ko haanɗen jonnude musiɓɓe men distinguiɓe wakkilaare fii golleeji ɗin ka men. Haray non hiɗen anndi enen wonɓe ɗo ɓen fof, hiɗen haani heɓugol satisfecit. Haray jama on fof no wakkili, no weltana, hino du'ana kañum kadi. Hiɗen tori Allah, yo Allah ɓeydan jama on ɓantal ɓuri ni, ɓeydana en jawdi waɗaandi barki, wallitorteendi fii diina kan e ɓantal ngal ka men Fello Banta. Haray hiɗen mari ɗo satisfecitji joyi ɗi hewtinten musiɓɓe men ɗen. Haray Monsieur Bari ɗo ɓe annoncay henndotooɓe ɓen, ndaaren kañum kadi ko homɓe jonnata ɓe. Haray fuɗɗude golle ɗen. Haray alhamdulillahi rabbil alamina, hiɗen arde ka rawrewde. Haray ɗo o satisfecit ɗo, Union pour le développement de Fello Bantan, UDFB, haray décerni, jonnani en ɗum ɗo El Hadj Abdoul Qadir Bari, haray ko docteur woni hewtinooɓe ɓen o satisfecit ɗo. Voilà. Allahu Akbar. Allahu Akbar. At-takbir. At-takbir. Ay, oɗo satisfecit ɗo haray ko président musidal men ngal ɗo, ɓantal fii, hono wiyete, Fello Bantan, voilà, association men ɓurɗo mawnude o, on nani intervention maɓɓe o. Haray ɗo, El Hadj Abdoul Qadir woni ɓe, e jonnande en ɗum ɗo. El Hadj Abdoul Qadir. Albarka. On jaaraama. Haray oɗo satisfecit ɗo ko président ressortissant henndoto. Haray hiɗen halfini ɗum ɗo Oustaz Abdoul Aziz. Ɓe naɓan en ɗum ɗo maɓɓe heeta. Heeta maɓɓe. Voilà. Les photos, s'il vous plaît. Voilà. D'accord. Haray ɗo, ɗo, haray ɓe ɗo, Monsieur Boubacar Gueye satisfecit o, kono haray ko ɓe ɗo wona jonneede, mais représenté ɓe. Haray ɗo kadi eɗen feƴƴini on point ɗo. Haray ɗo ko frère Mamadou Sanke Bari, filiya ko kamɓe woni e hendaade oɗo satisfait ɗo, président on ɗa on e jollude. Haray seenore ɗo. Seenore ɗo. E seenore ɗo. Haray seenore ɗo. Voilà. Oɗo, merci. Haray ɗo jooni ko duwaaji ɗi fewndi. Félicitations à tous les heureux bénéficiaires. Haray golle ɗen, golle moƴƴe ɗen ko aduna ɗo fuɗɗoto. Jooni noon haray hiɗen jollude ɗo mawɓe musidal ngal fii ka duwaaji. Gaynen ɗo, yahen ka fii ka juulugol. Haray programme julde ɗen wacce hakke. O escalier ɗo, o escalier ɗo, ko juuli ɓen ka jippagol. O escalier wonɗo tere ɗo, ɗo ko suddi ɓen. Jooni haray kadi niveau ɗiɗi no répartisa fii ka wurgol. Ka premier, ko ɗo woni ka suddi ɓen, ka premier. Fii wurgol o ka fii suddi ɓen. Iwgol noon deuxième, troisième, quatrième, haa cinquième ɗo ga, ɗum haray ko juuli ɓen. Fii salligagol simple, o yahay ka rez-de-chaussée ɓaawo ga, haray pompe jiɗi ngal, Allahumma rabbi salli ala Muhammad. O accay hakke e wata dewal ngal tummbondiral ɗo, yeggiten musiɓɓe men feƴƴinɓe ɓen. Haray Allah waɗi ɗen tummbondiri ɗo, enen ɓe fof haray eɗen torani feƴƴinɓe men ɓen fof du'a. Haray watta micro e juuɗe mawɓe men ɓen, ɓe waɗana en du'a fii faatiiɓe ɓen e batte du'a fii tummbondiral ngal. Wasno wattiri on tawre ɓe yaade no woni ko yaafo en. O ko jimore moƴƴo, o barke duniyaji men, o kay ɗum aduna e laakhara. ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jooni ara e innde mawɓe musidal ngal, enen Fello Bantan fof hiɗen torondiri en toolo, tawa en fof en dillo taw, newnanen hoɓɓe ɓe en docteur e wonduɓe e maɓɓe ɓen, e ɓen noon ɗo ten ɓe leyga ɓe weera. Enen woni ten ɗo hay so miniti 3 ma miniti 5, homben jippoɗen tawten ɓe juulide, yandi sabi Allah.